To Bandiagara, e nder commune de Kombo, hitaande kala ko ɓuri gure 10 ina natta woodde. Hoɗnooɓe toon ko ɓuri heewde e maɓɓe no mooli Bandiagara, saare ɓurnde ɓattaade, ɗo ɓe koɗna e les caaleeje. Yaya Silla, gooto e ɓeen. Hitaande fuu saare waɗan déplacé. Donc hikka ko minen hoore amen min ngari déplacé, min ngari Bandiagara ɗo. Donc to min ngoni bugurdi, to kamma toɓi ga fuu, kaake yogori itte selle. Donc seeɗa seeɗa ko fokkete ko fuu ndiyan naata heen. Ko min kaaja ko ñamdu won heen, tudumaare en, arkille en, sukaaɓe ñawan, mawɓe ñawan, minen kay torri amen sanne. Hono no Mali ni, Burkina kadi ina wondi e caɗeele kuliyankaaku. Ko ɓuri yontere jooni, teemedde ɓesnguuli ndi leydi, dogɓe fitinaaji kuliyankooɓe naati Mali e nder wuro wiyeteengo Koro. Ɗoon kadi egguɓe no nguuri caɗeele muusɗe. Zoumana Maïga, Burkinaajo mawliiɗo nder Mali. Mi iwi Burkina, naatude leydi Mali, ngenndi Koro. Fey huunde walaa e junngo amin. Min ngalaa e golle. Ɓiɓɓe amin njoppi jannde. Ɗo min ngoni ɗo, miɗen kaaja ñamdu, miɗen kaaja fabiyaaji, miɗen kaaja disaaji ko min cuddoto, miɗen kaaja suudu lobburu. Farde amin ñamde, kana min njalta min ñaago yimɓe, so wonaa ɗum min keɓataa ñamdu. Fey huunde walaa e junngo amin. Tiiɗalla tan woni dow amin hannde. Limoore mooliiɓe e egguɓe nokkuuji mum en ina njokki ɓeydaade ñande kala e nder Mali, e ko holli salndu toppitiindu loriiɓe leydi ndi. Nder wuro Koro tan, Burkinaaɓe ɓe ɓuri ɗoon 37 000, ete ɓeen fof no cokli hannde ballal manngal.